yaakana himɓe tato tawaaɓe der commune ni, kamɓe nun yaakana yake to habaru wari fu, kamɓe sankititta habaru ŋu woɗɗataako men. Non noy acci ŋu woɗɗataako. Saadu Ja'oje, o yawtiri fay Tepa, o acci fay Kusuku. Aw bo o miila o yaha Kasepere, o yawtiri fay Sakamanji. To ba to yahi to Sakamanji ɗon, de Sakamanji ɗo o jotto men. Ehe, Sakamanji e woodi gureeje muɗum, e woodi gannuuje muɗum. To o yahi Rond-Point, Rond-Point e woodi gureeje mum, e woodi gannuuje muɗum. Moye yahata ton bo? To ɓe niki ɗo ni, nun nun to ɓe gooda lilaaɓe maɓɓe nokku fu, non noy nun habaru giƴƴuroyta annal pulaaku Paraku, noy giƴƴuroyta annal pulaaku Kotonu. To, de kominiiji men ɗi fu, to hana annal pulaaku ummi dari yesi birooji de gure, de gannuuje, faa wadde de kominiiji butu. No biiɗaa ŋay semmiɗiri fu semme magga e koyɗe walaa. An bo to neɗɗo walaa koyɗe fu yaadu makko saɗan hina. To o yaata. Sey o lada. Sey o lada. To kan acci mbi'um min kam mi eela wataw ŋay gatte ŋal ɗo ko bateten ɗuɗɗum ɗum ɗo fu. En daata wataw seɗɗa to ceede heɓoto ko saysi heɓe e woodunooɓe masinaaje ko woosito de gureeje e gannuuje ɓe jesa taw waldeere annal pulaaku no watta ko gure annani annal pulaaku, gannuuje annani annal pulaaku, ci'e annani annal pulaaku, commune ni bo e annani annal pulaaku. To ɗum waɗi ɗum nun fu golle wooɗa. E jiiɗi a nun ɗum. O foti kelle. Nder muɗum ka o.